moƴƴiri, ma ɗum accita kadi hara ko no labira. Sabuna si innama ya wondu e neɗɗo mo tawata lorra makko kan no ɗuuɗi ɓuri nafa makko kan, na yon sertu kadi, hada naw'u min al adhab, ɗum ɗo ko noone e lette. Aray e dewle goo, tawa si ɓe wondi ko tana ko albala'u molanaɗo. L'islam on addi on solution ɗon. Nde andi e diinaji attinoɗi goo, seedugol ala. Si woni tun ha timmi ɓe jombidiri, wiigol en seedi, ñaawama wonde en seedi, fes hande kadi, wona a ɓeygo, na mi moodi ma ɗum ala ton. No wano joni awa woɗɗondire, hey, satti joni yo ɓalli ɗi yo woɗɗondir. Sonnajo on hotu kama o muɗum, kono noon ko ɓeygu makko, na yo goɗɗo jombu mo. Séparation de corps. Joni ɗum ɗo ko lette go, gorko on woni sengo, debbo on woni sengo. Hay goto e maɓɓe dakmitata koye oya. Si ɗum neeɓi, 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 mo be ɗaɓɓiroyay goɗɗum nokku goo. Ko Allah waɗi kon, sa wi a ittay, ko faale ma on iwata, kono ko Allah eɓɓi kon, kanko ɗum laatoto. Ɗum boneji mawɗi yalti e ɗum, kamɓe tigi ɓe andi ɗum. Ɓe andi ko la budda mimma la budda minhu, ko gasta ko e ɓaawo mum kon be heɓo. L'Islamu kañum jaɓirali non. Yo ɓalli ɗin sertu ɓandu be ɗaɓɓanoya ton hoore mum, kono joni ɓoggol ngol ko haldano kon, ko huma kon, ɗum no lutti ɗon. Ko honɗum woni nafoore ɗon? Nafoore dewgal, tawa gorko on no feere, debbo on no feere, wona e ɓe yiidu, wona e ɓe yewtu, wona e ɓe dakkutu ɗum ɓe duuɓi, duuɓi. Ɗum noon ko inde e ande woni ɗon. Idan l'Islamu kan inni, ɗo no sella ka gorko on tawi, o tawi o wawata wondude e o sonnajo ɗo hande kadi. Ko o ɗaɓɓuno kon e sonnajo o heɓali e o ɗo, sella ka o enna, "Hey, mi accitima nani." E serta no gasa, kanko gorko on o heɓoya sonnajo goɗɗo goo mo o faala o, mo o famondirta e muɗum. On sonnajo ɗon kadi no gasa heɓoya gorko goɗɗo goo, mo tawata no ɓurani mo wurin o ɗo. Modi, jaka, innaka batti suudu suumi, kono batti ndaygu, batti ndaygu no. Hein? Ɓay, ko, yani, goɗɗo a wi'ay, "Min mettitila," goɗɗo ena, "Min mettinela." Hey, min ko o ronki ko min mi gayne. Ko o waɗananoma kon fof min mi waɗanta. Gorko ko maabiɗo. No waawi moƴƴoya, no waawi o yahoya ton, ha, o tawa, "He, sinda kam iwno ɗon nani." Wala kullin ko ɗon ɗo hande dambugal ngal ko yewtata ko fii sertugol hakkunde aaden e sonnajo muɗum. Ɗo noon susi molnaɗo no e muɗum, ande molnaɗo no e muɗum. Kadi yimɓe ɓen, ɓurɓe ɗuurde ɓen fayda, ko faaleji ɗin ɓe jokki, wona ko bindi ɗi wi kon. Tentini ka accitugol ɗo, ka cergal ɗo. Yahay tawa gorko on o faalaka wondude o sonnajo ɗo fes. Kono mo andi so acciti o tun goɗɗo ƴettoyay mo. Fii noon yo lorru mo ɗon, o kala mo ɗon, o sakko mo ɗon, hara goɗɗo go jombaali mo. O jogora mo ɓaawo jungo, o salo, o wiya, "Min yaltata ka hunduko an ɗo mi acciti." Ya akhi, yalti ka hunduko maɗa, hiɗa faala mo jombude, fewndo ko faalanoɗa mo. Tawi noon a faalaka mo hande kadi, yo yaltu ka hunduko ma joni, a acciti mo. Kono o kagga mo ɗon, o waɗa mo ɗon ñiiri bare ñawndu. Ñaamata, goɗɗo ñaamata. Kanko ya o jomboya goɗɗo go adda, o wonda e makko ɗon, hara mo jiido ɗon. O ɗa o terto mo ɗon, ka wola fi cergal wo, o ɗaɓɓa argument ji ma, o ɗaɓɓa ka o suuɗora, ma o kupa téléphone ji ɗi, ma o wiya, "Min tam o tugginami fi on ɗon." A acciti, he, mi wowlata. Seytaneji yimɓe ɓen kadi yeto maɗa, "Hey, on hunduko ma fanka." Ko ɓe wowli o, on hunduko ma fanka ɗon. Ya akhi, on hunduko ma fanka, o yano lorri. Ad-dararu yuzal, lorra ko yo itte. Na yo luttu ɗon. Hiɗa andi an a yiɗa bandirawo ma waɗe ɗum. A yiɗa ɓiɗɗo ma debbo waɗe ɗum. A yiɗa yayirawo ma, nene ma to soko waɗe ɗum. Fi honɗum waɗanta ɗum? Bandiraɓe yimɓe ɓen ma, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ma. Wallahul musta'an. Hawni no ngalɗini no yani ko woni e feƴƴude kon, ko yani ko fayda ko wiyete kon hunduko wowlata. Jooni noon ko fii ɗum woni e yewtude fii o solution, dernier solution on ɗo, na wondema l'islam rerɗina fii accutugol. No wayi wa taƴugol teral. Sa inna, "A, taƴen koyngal ngal, taƴen koyngal makko ngal," wo anndu alaa rewama reweteeɗen fof fii yo ñawndu. Kono, a, ko cancer nangi koyngal ngal. Si tawi accama ɗon ƴaway, si hewtoyi dow o maayay. A, yaarugol koyngal gootal no ɓuri naɓegol ka berɗe. Ko ɗum waɗi, no ari hadis o, na ndem hadis on no selli ken ken. Kala karamakooɓe goo, no wi'i mo jogi shawahid, ɓe wi'i wo Nelaaɗo no maaki, "Abgadul halali ila Allahi at-talaq." Ko dagi kon fow, ko Allah ɓurta tikkande kon, hara ko ko dagi waɗa. Ko Allah ɓurta tikkande kon, ko cergal. Wi'i ɓe hadis on sella, ɓe inni, "Ah, honno wonta no dagi, Allah dagina haa gayna, o tikkana?" Wi'i, no waawi wonde ko sabu batteeji arayɗi ɓaawo mun ɗin, ɗin tikkinay Allah wonde. Ɓiɓɓe ɓen, ɓe weemugol, ɓe yaaray ka neene ka, ɓe yaaray ka baaba. No gasa moneeji yaltay kadi hakkunde famiiji ɗi. Ko o ƴettuno ɓiɗɗo amen, kono o accitiri mo, o accitino mo. Dogulaajo. Ɓeeɗa kadi na, o ƴettuno jiwo kaari, kono, ko jiwo mo wondataako. E, annda famii ɓen o. No gasa ɗin ɗon fof no waawi ka tikkinoye Allah subhanahu wa ta'ala, mutarattibaatiji ɗin. Wala kullin, ko moƴƴi ko yon tigi muñño, kanko gorko on wo debbo on wo, maadaama hiɓe waawi wonde e hoore keeri Allah ɗin, hara ɓe yawtaali keeri Allah ɗin, ɓe bonnaali ko Allah subhanahu wa ta'ala haɗita bonne kon. Si tawoyi non ɗum ɗon fof gasata fes, Allah e fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani. Ko yon tigi jogito no moƴƴiri dey, na yo a on tigi ɗo jogoto mo ɗon, salla jaɓi. Kono ko ɓay tun feerala, sabu ɓiɓɓe ɓen. On tigi jogoto sabu ɓiɓɓe, ma mi wona e ɗon sabu ɓikkoy an koy. Alaa ka min naɓa ɓe. Kono hakkunde ɓe tertori mini. Ɗum wari ni, no wari ni, ɓe tifata, ɓe yeynata, ɓe innata, ɓe ndaarata, kono sabu ɓikkoy koy. Ɗum ɗon haray laba, hana wonaali imsakun bi ma'rufin. Ɗon haray yo atte étape ɗin mon, aw tasrihun bi ihsani, yo on tigi accutu mo, kono hara kono labira kadi. O yaha haa hewta mawɓe ɓen, o inna haray ɗo, o ɗo, ko mi ƴettinoo ko fiyo men wondu kono, e tigi tun jinnaaji amen ɗin feppaali. Jooni a hino mo. Moƴƴi jonna ko o dépensora ɗon, dumunne, hayna beru edda on tun. Ko ɗum woni yewtuɗen ɗo hannde. O wi, "Wa amma talaqu, amma cergal ngal, fa huwa, ngol konngol ɗo, ma'khudun, ko ƴetta, min qawlika, ko e konngol ma ka wi'uɗa, atlaqtu naqata, mi acciti ngelooba mban, mi oori mba." Enen en mara gelooɗi. Adden ka na'i ko marɗen kon. Atlaqtu albaqarata. Mi ɓorti nagge ngen. Iɗa humno nagge ngen. A humi nge haa ñalli, ko nagge bonge ni, nge si nge accitaama law, nge naatoyay ka gese. A saani nge ɗon haa aroyi ɗo, haa jooni si mi acciti nge ɗo, ko maapintange ko ñaama, na wi'gol ko yaagol e bonniriiji. Huntaange, accita. Kono nagge, mi ɓortii nge, mi huntii nge, mi accitii nge, mi oorii nge. Ɗum woni itlaq. Ko ɗon konngol ngol ƴetta. O wi, "Idha arsaltaha, wa atlaqtu naqata fantalaqat." Mi ɓortii nge, nge yahi. Mi accitii nge, nge yahi. Mi oorii nge, nge oori. "Idha arsaltaha," si a accitii nge, "min iqalin," immorde e ɓoggol, "aw qaydin," ma tonngol. Iqal, no waawi haraka ka daande ɓoggol ngol wonno. Humuɗaa ka ka daande, humoyɗaa e nokku tabutuɗo, ma ko leggal, ma ko hayre. Qayd, no waawi ara tonngol ngol ko ka koyngal, koyngal humuɗaa, koyngal magge humuɗaa, humoyɗaa non e nokku tabutuɗo. Fo mun no wayi o, no wayi. Si tawi hari nge humi, Woni ko ka daande ɓoggol ngol woni, woni ko ka koyɗe ɓoggol ngol woni, nge wawata iwde ɗon. Sa ari a firti ɗum ɗon, acciti nge caawi, nge yahi, hayli bukkol nge yahi, nge tawi ha way, ɗo joni nge hetti hoore magge. Ko ɗum wiyete atlaqtuha. Haala Arabu kon, kan ɗo konngol ngol ka haala, e konngol e ma'ana maggol on ka sharia no nandi ha. O wi, "Fa kullu dhati zawjin", kala sonnaajo marɗo moodi, "mawthuqatun inda zawjiha", ko o humaaɗo ka moodi makko ɗon, ko o saanaaɗo ka moodi makko. Ko waɗi so hokkito en, acce, on ne, on nela mi yaha haaju koto an on, on ne, on nela mi yaha ka jaaja an ɗa, miɗo faala yahude ɗo ka kawtal an ɗa. Yahu. Ɓe jogi o haaju ga, waɗa ɗum ɗo noon, mi newna. E ko humiɗo. Jooni noon, fa idha faragaha, si tawi o serti e o sonnaajo ɗo, maana muɗum atlaqaha min withaqihi, haray o huntimo e ɓoggol makko ngol. Ka o sanunoɗon, haray o santimo. Ayi no nandi. Ka humugol to daabe, jogitomo ɗon, si hunti acciti yaha, e o sonnaajo ɗo humiraɗo konngol, o ɗo na ɓoggol o humira, ko konngol. Ka wi'ano ɗon, a o men resinima jeyo amen kaarijo on, woni ɓoggol, kono na memotongol ni yi o. Si o wi on mi acciti, ɗo kadi aɗa woni firtugol, fi kala wona no ngol ɓoggol ɗa firtirano, kono maana on ko gooto. Ko ɗum en al alaqa bayna al ma'na al lughawi wal ma'na al istilahi aw ma'na shar'i. O wi, "Wat talaqu lughatan", fayin o artoy kadi fayin, o wi ko wiyete cergal kon, ka haala Arab, al inqita'u ko taƴugol, wa dhahabu e yahugol. So wi tallaqa, e maana qata'a, aw adhaba. O naɓi, wi yo yahu, ma o taƴi. Wastilahan, amma noon ka sharia ko honɗum faanda konngol at-talaqu? Ko faanda ko hallul ismati al munaqidati bayna zawjayn. Ko firtugol finde haldi fotti fiɓinonde hakkunde resonirɓe ɓen ɗiɗo. On haldi fotti nden finde, min resinima jiwo amen kaarijo, awa, mi jaɓi, mi weltori. Ko finde no, ɗum wiyete isma. Woni joni, o woni e nder hoggo makko, kanko gorko on. O woni e nder reenateeri makko, e nder kiwal makko, e nder responsabilité makko. Si ɗum ɗon firtama, ɗum wiyete talak. O wi, "Wa hadha amrun ja'alahu Allahu ta'ala bi aydil azwaji duna zawjati." O wi, nde hunde ɗo non, firtugol nden finde ɗo, ɗum Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɗum e jungo worɓe ɓen, o waɗali ɗum e jungo sonnaɓe ɓen. Ɗum ɗon ko e jungo modibbo ɓen woni, na e jungo ɓeynguuli ɗin. Li hikmatin ya'lamuha, ko hikma mo kanko Allah o andi. No gasa enen no en faamay seeɗa e mum. No jeeya e ko faameten e mum ko wonde ko fi honɗum Allah waɗi accutugol ngol, firtugol finde dewgal ngal ko e jungo gorko on woni. Ka jins, na wiide kaarijo ma kaarijo. Jins worɓe ɓen, ko gorko ɓuri muñal muɗum ɓuri yaajude juutude e di sonnaajo. Sonnaaɓe no heewi, si ɓe monike fewndo ɗon, ɓe huɓɓa yiite nge gisan, ɓe waɗay, memay contact on. Worɓe buy, fewndo ka ɓe moni ɗon, ɓe yettano décision, ɓe ne, "Ah, gasi joni, joni en ndaarane." A anday si Allah jaɓi. On miijitoyo, miijitoyo no en, "Ah, ngal ɗo mi tertomo tun. Antu mawɓe makko ɓen no moƴƴi. kaari en, kaari en fof, ɓen fof tawano ko dewgal ngal humetee. Jins worɓe ɓen ɓuri wawde muññaade, e wawde calculde piiji arawi ɗiɗi yeeso. Ah, si mi waɗi ɗum ɗo, huunde kaari waɗoyay, haray ɗum moƴƴa, mi accu. Edi sonnaaɓe ɓen. Ɗon ɗo ko jinsu wiɗen, wona fard. No waawi sonnaaɓe goo, si innama o sonnaajo ɗo e o gorko ɗo, si ndaarama jikkuji maɓɓe ɗin, tawi o sonnaajo no muññi ɓuri o gorko. Ko jinsu on wona e wowleede fii mum. Ɓay non haray ko faanda e dewgal ko adday muuma. Ko faanda e dewgal ko yo ngal continue, ko continuité, haa hara ko mayde sendi ɓe. Ko ɗum woni ko faanda fii taƴugol ngal bonna, ɗum waɗa e junngo ɓurɗo muññaade on, ɓurɗo waawde marde on, ɓurɗo marde haqqille miijitooɗe ka woɗɗi. Jooni non, sonnaaɓe ɓen kadi ɓe ɗalaaka. Kamɓe kadi no woodi ko ɓe jonna. E fii si tawii woni wondataako few. Gorko on ko o jonnanoo kon haqqe on o jaɓaali mo gollitirde. Sonnaajo on kadi waɗa e juuɗe mum al khul'u, ɓooragol, ɗum aroya yeeso. Fii on équilibre, si foppu jonnaama gorko on, o saloyke non. Tawi non ko kanko ne lorrude debbo on. Debbo on faalaama hettude hoore mum, sorto e juuɗe o gorko ɗo, ko lorra tun fayda woni heɓude. Lorra kan no ɓuri nafa kan few, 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 few. Gorko on wi kañum non, ɓay min non ko min jogii dewgal ngal, si Allahu lanɗo on jaɓi, ko ɗo maayata. O wi ɓoggol ngol o huntataa ngol few. O wi ko nge saane haa nge maaya, ka nge saanaa ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala, ɓay ko non, sonnaajo on kadi no jogii porte sortir, kanko kadi mo waawi jonnude gorko on khul'u, o ɓooro, o sorto e juuɗe makko fes. Ɗum ɗo ñaawore mum aroyay yeeso. O wi, "Wa huwa ala qismayn." Ngal cergal ko ngal nooneeji ɗiɗi, ko pecce ɗiɗi. Accitugol sonnaajo ko nooneeji ɗiɗi. Mubahun, ko noone dagiiɗo accitugol no dagori. Wa huwa talaqu sunnati, ɗum le ko accitande sunna. Hara no accitiri non, sunna on no jaɓiri non. No sunna yamiri non, hara ko non o accitiri. He, Allahu akbar. Ɗum ɗo ko feccere goo. Wa mahdhurun, e feccere haɗaande, ɗum noone accitugol haɗaangol. Ko ɗiɗo, woɓɓe accitay tawa ko no wiiraa non. Woɓɓe accitira no accitiri o, tawa naa no wiiraa non. Naa ɗiɗo ɗiɗi, ko ɗiɗo ɗiɗi woodi. Ko honno woni accitugol haɗaangol? Wa huwa talaqul bid'ati, ɗum ko cergal bid'ayankowal, cergal hingal wondi e bid'a. Ko woni bid'a? Ko waɗugol huunde nde tawata Nelaaɗo waɗaano, maa no rentini yo waɗe. Waɗira noone no sunna on wiira. No jeyaa e mum, o wi, "Wa huwa talaqu thalathan fi kalimatin wahidatin." O wi kanko ɗo, cergal bid'a ko accitugol accitalle tati e nder konngol gootol. Inna mi accitiima tati. Mi seeriima tati. Kanko o wi ko ɗum ɗo woni talaqul bid'a. Bal huwa min talaqil bid'a, lakin laysa kullu, laysa talaqul bid'a kullu, kullu talaqil bid'a fi hadha naw, hadha naw min anwa'i talaqil bid'a. Talaqul bid'a, laawo accitande bid'a no ɗuuɗi. O addi ɗo gootun e mum, o wi ko ɗum. Na ɗum ɗon tun. Ɗum ɗon non ko ton jeyaa. No jeyaa e accitande bid'a, accitugol sonnaajo on tawa mo wonde ƴiiƴam fii layeeru. Ko accitande bid'a. No jeyaa e accitalle bid'a ɗen, o accitugol mo konnguɗi tati e darande wootere. Mi accitiima, mi accitiima, mi accitiima. Andi kanko o wii ɗo ko woni accitande bid'a, ko wi'ugol, "Mi accitiima tati." On anndi ɗon tati on wonaa konnguɗi laawi tati. Ko limoore nden. Sikke alaa ɗon noon koye accitande wiide a. Kono e jonde wootere kadi wi'gol, "Mi accitiima, mi accitiima, mi accitiima, mi accitiima," go'o, limu. "Mi accitiima," go'o. A limi? Ii. "Mi accitiima," ɗiɗi. "Mi accitiima," tati. Sur place. Ɗon ɗo kadi ko accitande bidiya. No yeddondira so accitiimo, tawa sonnaajo on no laaɓi fiilayeeru. Kono e nder ngal laaɓal no ɓe meeɗi yiidude. Ɓe anndaali noon, est-ce que nden yiidande ɗon ɓiɗɗo heɓike ka heɓaaki? O ƴetti reedu ka o ƴettaali reedu? Woɓɓe wii ɗum ɗon ko bidi'a, woɓɓe inni naa bidi'a. Wiiɓe ko bidi'a ɓen ko honno ɓe wiiri? Ɓe wii ɗon addoyay sikke, no waawi jooni si sonnaajo jibiniroyi lebbi 7 ma lebbi 8. Ɓaawo o jombaama, jiɓete, est-ce que o ɓiɗɗo ɗo ko gorko arano on woni baaba makko ka ko gorko ɗimmo on? Tawde on jiɓiriɓino ɗon, woɓɓe inni ɗum ɗon wonaa ko haani. Wala kullin, accitande ko nooneeji ɗiɗi, ko accitande sunna e accitande bidi'a. Honno accitande sunna? Accitande sunna, to wattane ɗo fondo moƴƴi, accitugol sonnaajo mum hara kono sunna on wiiri non, ko yo taw sonnaajo on no laaɓi. So tawi ko fewndiɗo fiilagol, himo yii ƴiiƴam, himo laaɓi, wuppi, laaɓi. Hara ɓe yiidaali non ka laaɓal ɗon, o wi'a o accitiimo. Konngol gootol kadi pet, mi accitiima accitande wootere. Hara o jokkintinnaali mo ɗon accitande haa tuma edda on timmi. Habbo ɗon haa edda on timma few. Ko ɗum waɗi Abdullah ibn Umar, o accino sonnaajo makko, tawi sonnaajo no wondi e ƴiiƴam fiilayeeru. Nandi e haɓi tun, o wi, "Mi seeriima." Tawi noon sonnaajo no wondi e ƴiiƴam. Nelaaɗo humpiti ɗum. Nelaaɗo inni ben makko, ɗum ko Umar, o inni, "O ɓiɗɗo ma de acciti ɓeyngu mum, hoore ɓeyngu makko no wondi e ƴiiƴam fiilayeeru. Murhu, falyuraaji'ha, thumma yumsikuha hatta tathura, thumma tahiidu, thumma tathur, thumma in sha'a amsaka wa in sha'a tallaqa. Fa tilka al-iddatu allati amara Allahu an yutallaqa laha an-nisa'u." O wi, "Yaw yeeɗa ɓiɗɗo ma on, yo arti sonnaajo mo acciti on. O jogitoo mo ɗon, haa o laaɓa e ɗan ƴiiƴan ɗon. O fiiloyo kadi fiilayeeru goo. O laaɓa e ndun fiilayeeru. Si himo faala non, o accita fewndo ɗon. Si mo faala kadi o wonda e mum." O wi ko nde accitande ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala yamiri yo sonna ɓen accite. Idan yo accite hara himo laaɓi, hara ɓe yidaali e laaɓal ngal, hara ko accitande wootere, hara o jokkintinnaali mo ɗon kadi accitande goo ɗo e edda on timmude. On ɗon talaaku sunna. On anndi on talaaku sunna ɗo, réaction gasidata e makko. Sonnaajo bonna tun won tigi maƴa ɗon kisa inna, "Mi accitiima." No waawi, hara sonnaajo on aldaa ƴiiƴam. Kono ɓe yiidiino e mbaldi e nder ngal laaɓal ɗon. Ko ɓuri ɗuuɗde kon e worɓe ɓen, nde ɓe accita, ɓe ndaarata situation sonnaajo maɓɓe mo ɓe accitata on ko honno o fewnduri. Ɓe tefata himo laaɓi, maa himo wondi e ƴiiƴam. Ɗum alaa, si monike tun ɗon e ɗon, sur place, mi acciti. Naa ka on tigi moni ɗon, naa ɗon o dowa ƴettugol décision. Idan, o wi, "Wali talaqi sunnati shurutun." O wi, accitande sunna, cergal sunna no mari shartiji. O wi ɗo, "An takuna al mutallaqatu mimman tahidu." Ko nde laatoto o accitaaɗo ko wonɗo e fiilaade, jeyaaɗo e fiilotooɓe. Ɗo ko faljere. Jooni no mo fiilataako kañum. O waawataa ko accitaade accitande sunna e misal. Jiwun ƴettaa kun, kun duuɓi 13, 14, kun fuɗɗaaki yiide ƴiiƴam farilla. Kanko e moodi makko ɓe wondi. Moodi makko tawi waawataa tenude mo wondude e makko fes. Yani oɗo so accitima haray kanko no faamotooɗo haray na accitande sunna. La. Accitande sunna. Yummiraawo accituɗo yiigo ƴiiƴam fiilayeeru. Si kanko e moodi makko ɓe haɓi tawi o wondataako fes. Yani haray ɓay o alaa yiide ƴiiƴam farilla, so accitaama haray na accitande sunna. Oye. Sonnaajo sowiiɗo. E kanko no o wiiri ɗo ni, haray on ɗon kadi si accitaama na accitande sunna, ɓay na o wonɗo e fiilaade. Ɗum ɗon ko faljere. Ɓee ɗo kañum alaa zaman. Sonnaajo mo alaa e fiilaade sabu fanɗugol makko, maa sabu feƴƴugol mo duuɓi fiilagol, e sonnaajo sowiiɗo, ɓee ɗo nde on tigi faalaa wo o accitay ɓe. Amma non si ko yi'oowo ƴiiƴam fiilayeeru, o ndaaray ko fewndo honde o accitata mo, ko fewndo ka o laaɓi, tawa ngal laaɓal ɗon ɓe yiidaali e maggal. O wi, "Wa alla takuna haidan," yo taw kadi hara wonaa o fiiliiɗo, wala nufasa, wonaa wonɗo e yiide ƴiiƴam jibingol. Ɗon ko sharti goo. O wi, "Wa an takuna fi tuhri lam yamassa fihi." Yo taw hara fewndo ko accitata mo ɗon, ko sonnaajo no wondi e laaɓal, tawa ngal laaɓal ɗon o memaali mo e ngal laaɓal ɗon. Ɓe yiidaali e ngal laaɓal ɗon few. "Wa an yutalliga fihi wahidatan." E kadi on fewndo ɗon, fewndo ka o laaɓi ɗon, laaɓal ngal ɓe yiidaali, o accita mo accitande wootere pet. Ko ɗum ɗo woni talaaku sunna. Ɗiɗo woni dawabit ma shurut accitande sunna. Yo taw hara si tawi ko fewndo yiigol ƴiiƴam fiilayeeru, kono hara fewndo ɗon kan o aldaa e ƴiiƴam ɗan. Na ƴiiƴam jibingol, wonaa ƴiiƴam fiilayeeru. E ngal laaɓal ɗon tawa ɓe yiidaali. Accitande nden tawa ko nde wootere pet. Hara o jokkintinnaali mo kadi accitande goo ɗon e edda on timmude, o addaali ɗum ɗon, kono ɗum ɗon ka defte. O addi noon exemple ji ko honno konnguɗi honɗi on tigi wowlata fii yo accitu. "Wa man qala li zawjatihi anti taliqun fa hiya wahidatun hatta yanwiya akthara min dhalik." Mo wi sonnaajo mum, "Hey, an ko a accitaaɗo goy, ma mi accitiima." Ko jelu kontanten mo ɗon? O wi ɗon ko kontete ko gootal. Sina hara o anni ka ɓernde makko wonde ha ɗo ko ɗiɗi maa ko tati. So o wi, "Ha, mi accitiima goy." Landoyam, "A, ko on acciti sonna mon?" Hii, ko jelu? "A, ko konngol gootol mi wowli, kono noon ko mi anni ko fewnani ko tati." Est-ce que anniye on ɗon tun no waawi naɓude haa tati, ɓay konngol ngol, fayda konngol tindinta ko gootal? E wi, hii. En kontanama ko anni ko. Tawde konngol ngol, si ngol forsaama, ngol naɓiraama ɗon, hingol gasa yaarude. Anniye on, konnguɗi goo, no ɗi, yani, so wi jooni mi accitiima gootal. O wi'oy, "Ah, ko gootal mini, kono ko mi anni ko tati." Ɗum noon ƴettataake. Se konngol ngol yaadataa e muɗum, konngol ngol firortaano, ko gootal ko tati. Kono so wi tun mi accitiima. Ɗo, ihtimal, mi accitiima few, a pooma, ma gootal. Ko ɗum waɗi, "Iza kana al-lafzu yahtamil, fa niyya tu'akkid." Ko ɗum ɗo o addi ko yowndiri e fuɗɗi ɗo, o wi, "Wal khul'u," addan ñaawre khul'u nden taw, o wi, "Wal khul'u talqatun ba'inatun la raj'ata fiha." O wi ɓooragol ngol kadi, ɗum kadi ko kontete ko cergal. Kono ko cergal baynuna sugra, yiltitagol alaa. O wi, "Wa in lam yusammi talaqan." Hay si tawi o wi'aali, "Mi accitiima." Sonnaajo makko on jonnimo goɗɗum, "Hey, hino ɗo o téléphone ɗo, coggu yon accitan." O inna, "Awa, mi ɓoorike ma. Ma mi newnaniima." O anndi o wi'aali, "Mi accitiima." Jooni, ngal cergal ɗon ko honɗum kontete? Ko talaka, ko khul'u? Jumhur en no wi ko kontete ko talaka. Yani ko talaka, ko fasakh. Jumhur en yaari ko talaka. Surtout si andi si ko fasakh. Edda on ko yigol fiilayru nde wotere pet. Si ko talak, ko yoyi fiilayru laabi tati. Ɗi ñaawjere no serti. Jooni noon kamɓe Maalikiyankooɓe ɓen, Shafi'iyankooɓe ɓen, e Hanafiyankooɓe ɓen, e Imam Ahmad fi riwaya, ɓeɗo jumhur, ɓeɗo ɓe yaari wonde ko kontete ko talaq. Al khul'u talaqun. Konngol no wowliri wo, so wi khala'tuki, bara'tuki, aw tallaqtuki, fof ko gootum. Ko o eddinoto, o eddinoray si ko yiwo o ƴiƴam fiilayru, o eddinoray fiilayeruji tati. Imam Ahmad jogi riwaya goɗɗo goo, mo haqqiquna en buy no ƴetti on ɗon, wonde si o wowlaali konngol talaq, ko o wi ko masalan, khala'tuki, ma bara'tuki, ma fadaytuki, ɗum ɗo konte ko fasakh. Ɗon haray ko ƴiiƴam nde wootere petti o yirata. Woɓɓe inni, kala wo konngol ngol o wowli, hay so o wi ko tallaqtuki, ɓay tun o jaɓayi goɗɗum e juuɗe sonnaajo on, ko konte ko fasakh. Andi e jogiiɗo jooni konnguɗi tati. Konngol ngol no wi ko talaagu tun kontete. Konngol ngol o utilise wo gasi. So ko talaagu, konngol talaagu o utilisiri, ko konngol khul'u, ko konngol mubara'atu, himma. Ɓay tun o jaɓi goɗɗum e juuɗe sonnaajo on, o wi, o acciti ɗum non ko kontete ko talaq. Ko eddinota ko fiilayruji tati. Woɓɓe inni fap ko fasakh. Ko eddinota ko fiilayru woturu, e ndaarta konngol ngol o utilise ngol. Woɓɓe inni non, non, en ndaara e konngol ngol o utilise ngol. Fi kala o jaɓi goɗɗum e juuɗe, o coggu, o accutumo. Kono si ko utilise ko konngol talaq, ɗon ko edda makko on ko fiilayruji tati. So ko o utilisiri harana talaq, ko khul'u, ma fasakh, ma mubara'a, ma mufada, ɗon haray ko fiilayru woturu woni edda makko. No metti jiccinde moƴƴi non, ɗi masalaji ɗi feƴƴuɗen ɗo, wiigol sonnaajo mum, "Mi accitiima tati," ko jelu kontete. Ko gootal, kaa ko tati. No jeya e masalaji ɓurɗi mettude suɓude ko jiccini kon e muɗum on masala ɗon. Hiɓe fecci fayda pecce ɗiɗi fotayɗe. Karamoko ɓen ɓorde ka sahabaɓe haa hewti hande. Feccere gono inni, ɓay o wi tati, ko tati kontete. Feccere go inni o, ko gootal kontete. Fayda ɓe fof ɓe nangi nokku ngotum. Fewndo Umar, hadis no ari, o wi, "Kana talaqu thalath fi zaman Rasul sallam wahidatan. Falamma kana fi zaman Umar, fa akthara an-nas min tatliqi thalath, qala, an-nasu qad istajalu bi shay'in kana lahum fihi anatun. Fa hal la numdihi alayhim fa amdahu alayhim." Ɓe wi wo cergal tati fewndo Nelaaɗo e fewndo Abu Bakr, hari ko gootal kontete. Haa woni fewndo Umar, Umar inni o, "Hey, ɓe yimɓe, ɓe hawjiri huunde nde tawata hari ɓe marno ɗon yaajeende. Ko honɗum haɗi waɗanen ɓe ko ɓe wii kon, awa en waɗanii ɓe ko ɓe wii kon. O wii jooni mo wii mi accitiima tati, kontete ko tati. Wii ɓe ko gootal konteteeɓe, ɓe inni a fewndo Nelaaɗo, e fewndo Abu Bakri, ko gootal konteteno, idan ko gootal. Ñaawoore wonde fewndo Nelaaɗo e fewndo Abu Bakri, ko nden jogii doole, Umar wata sansude nde. Ɓe yayni, wonaa ɗum woni ko faandaa. Ko faandaa fewndo Nelaaɗo, hari yimɓe ɓen ko accitande wootere, wootere accitayno. Fewndo Abu Bakri men. Enen ko accitiren ɗo tati, wi, "Mi accitiima tati," fewndo Nelaaɗo, hari naa non wowlirtee. Fewndo Nelaaɗo hari ko wiyetee, "Mi accitiima gootal." Fewndo Abu Bakri men. Jooni non ɓay no zamanu pooɗorta non, ko non jikkuuji ɗin laashirta. Ɓaari fewndo Umar, yimɓe jooni woni, mo nanɗaa o, "Mi accitiima tati, mi accitiima tati." Umar in he yimɓe ɓen, ɓe ɓay ɓe hawji ɗum jooni, kono so a wi acciti tati, ko tati. Ɓen ɗon wiiɓe ko tati kontete, ɓe inni ɗum ɗo ko yeeso sahaabaaɓe ɓen fof. Hay gooto innaali, "He Umar, ndaari ko gerɗa. An a sanza ñaawore ko Nelaaɗo wanno, maa ko Abubakir wanno." No metti fii, kono min miɗo tawti wonde si o wi'i tati, o anniike tati, kontete tati. So o wowliri tati tun metteeɗe, fii tun yo ma hulɓingol debbo on. Kono kanko mo fiɓi ko gootal goy. Kono fii yo debbo on hulin, "He, wo mi acciti lan tati, la ilaha illallah, fa be lan dewgal an ngal boni yo." Kono kanko mo anndi ka ɓernde makko ko gootal, haqiiqa en kontanay mo gootal. Ko non accitugol on tigi fewndo ka o woni e fiilaade ɗon, ɗum kadi kontete ka kontataake, ɗum ɗon kadi cippiro moolanaango no ɗon. O wi, "Wa in lam yusammi talaqan iza a'tathu shay'an yakhla'uha bihi min nafsihi." O wi ɗo, kanka mazhab Imam Malik, si sonnaajo on jonni moodi muɗum goɗɗum, fii yo ɓooror mo ɗum ɗon e hoore makko, o jaɓi ɗum ɗon, ɓay tun o jaɓi goɗɗum coggu yo o accutu mo, en tefata ko konngol honngol o accitiri mo, haray ko kontete ko talaak, sonnaajo on edda mum on ko fiilayeeruji tati, si ko wonɗo yiide yiiƴam fiilayeeru. Ɗum ɗo woni konngol jumhuru ngol. Kono no nanndita e si tawi ko Imam Ahmadu maaki kon, wonde ko ɗum ɗon, si tawi tun ko o wi'a jooni, o jaɓi, o inni, "Awa, jooni mi ɓoororiima ɗum ɗo." Ma o jaɓi tun, o inni, "Awa, mi waɗaniima ko faalaɗaa kon." Ɗo ƴettete ko khul'u. Si debbo on yi'i fiilayru nde wootere pet, haray nge ɓorti. Amma so inni, "Awa, mi jaɓi ɗum ɗo, jooni mi seeriima, ma mi accitiima." Konngol "mi acciti", ko ngol ɗon o huutori, haray ko kontete ko talaak, edda sonnaajo on, ko yo yi'i ƴiiƴam laabi tati. No wayi wo, no wayi. Foti en wi'i ko talaak, foti en wi'i ko faskh. Nde accitande ɗo, e nder edda on, gorko on mara haqqe wi'gol "Mi artiriima." Si tawi en wi'i gorko no jogi haqqe wi'gol kadi "Mi artiriima", e hoore o ƴetti coggu accitugol mo ngol. Maana haa jooni debbo on ka ñalli ɗon ko ɗon waali. Ko faalano kon o heɓaali. E hoore o itti jawdi. Gorko on, ko yette sojo, o kella, o inna jooni, "He, a adday 5 millions fii yo mi accite." "E, 5 millions, yo anndi ko teŋirno ɗon mi ko 1 million." "Ii, na ya faala hettude hoore ma?" "Ii, a adday ɗum." O ƴetta 5 millions o jonna mo, watta ka jiifa o gayna. O inna, "Awa, mi accitiima." Alhamdulillahi. Ɓorde hannde mi naati edda. O wona ɗon, yontere tun o aranna, "Ah, mi artiriima kadi." Yo, awa jooni kadi ko jeli mi jonnata on? A jooni a adday 2 millions. O jonna mo ɗen, "Ah, mi accitiima." Wona ɗon kadi yontere tun en, "Ah, mi artiriima kadi." "E, kadi, ah, ko honno mi hettita on?" Jooni a waɗa 1 million. Anndi haray, haa jooni. Ko ɗum waɗi ɗo, nden accitan ɗo artirgol alaa. Sinaa debbo on jaɓa, ɓe humita dewgal kadi. Ko ɗum wiyetee albaynuna sugra. Sinaa ɗum, haray debbo on ko woni e ittude jawdi fii yo hettu hoore muɗum, haray nafaali. En yewtay fii muɗum moƴƴi, est-ce que Si gorko on jaɓaali teŋe on, ma debbo on hiiliimo tun haa inni, "Da, ina ɗo enveloppe ɗo, woɓɓe no jonnimi mi jonno on." Jaɓa enveloppe on. Fonta, "500 000 no ga. Ko teŋeeji ko teŋino ɗon mi kon. Ko ɗin ni ara mi hetti hoore an nan." "Ko ɗum wattani?" Yaali ɗum hara no konte accitande ka kontake accitande, inchallahu. E darsu men arowo on, gasa en yewto e fii ɗum ɗon. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah faami en diina kam faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirgo ko faamuɗen kon, o jaɓanan ko wonɗen e rewde kon fuu, o yaafa en ko wonɗen e faljude kon, enen e mawɓe meɗen, e geɗalɓe men ɓe fof, e siɓɓe men, e yiɓɓe meɗen, e karamoko meɗen. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam, Cheikh Abdallah. Naam. Yani, idha kana lafzu yahtamil, fa yuhaddidu, idha kana lafzu yahtamilu ma'nayayni, fa an-niyya hiya allati tuhaddidu al-ma'na. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum.